Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe Ayawo Pindi TV on calminam on juuram aljuma nawgas lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nawgas e ɗiɗi en garti e deuxiéme numéro émission men kes fait divers émission men hannde jaadaten hen komo gowɗon nande sawtu muɗum tonete Pindi radio en wiye Adama Diop joom olel Pindi Adama Diop a salminama. Eyi a salmitama bandiraɗo debbo Hafsa Diallo min beltanimama no fewi e yewtere ma wande fayida ganduɗa kay ko joljole kewɗe e nder yontere nde bandiraɓe mbawata addinede ɗum mbawa hebde hen humpito ko weltare mawɗo woni ni mi arde hande rendude ma plateau o. Merci beaucoup Adama Diom weltare wonni min aussi jusodiren e émission o hew kewoji e nder yontere nde kal guila altine a aljuma momin tongu wadde ɗumen ɗum présenté kal aljuma inchallah. Hande enen puɗɗiro fait divers men goto jaaten koto Kédougou e wuuro wor yimɓe 15 mbaɗano invité hirande e galle goto caggal ɗum waɗaɓe invité hirande Adama Diop battidiri ko joftoyde hôpital neɓe kirtinode lacciri ndi ha paari monikal nen wayto reedu musor ɓeynen tallo ɓeynen tour caggal muɗum eɓe nawa hôpital police oɗon village udditi enquête. Ko noon eɗen gandi ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi ene keewi teskede e nder rendoji men ko wayno hono ko wayni ha tentini e toon to Fouta eɗen gandi surtout ndungu o wonkoye arde so ndungu o ene ara eɗen tesko kadi ko ganduɗa hoorema gueɗe kewɗe ŋayoje ɗe ladoje ɗe ko nande liggeyji e ko way noon eɗen ciftoro nden jinnaɓe men ene keewi wiiden ñamele so tawi ngabbini ɗum e dow caali walla waɗi ɗum e dow mur de toutes les façons kala ko mbawɗa wadde foof kam ƴew uddude ɗum ha tiiɗa nde wonno laadoji ɗi e ko ŋayata ko ene heewi toon so yeehi ha ndungu ngu fadim ene gasa wonde so bon e mbawa wadde avancé taadi nawama e lawol e mbawa wadde hen avancé e losko ngo tan padɗen kono kam eɗen keewi yiide hono laadoji ɗi e ŋayoje ɗe ene keewi memde ko way noon holen ɓe gandanɗa ene mbaɗi allergique ko way noon so ñaami tan deydi munen muusan wone dogde enen tuuta donc ɗum mbiɗa andi ɗum woni ko hefti ɓeɗon toon to witeni saaha kala reedu wona sako wona ko nanna hen foof yaltine yimɓe ne ñaaga nde toppirto no fewi ko nannata ko e nder deedi mumen surtout pour santé moɓe tigi fait divers men goɗɗo o inde mum koko sowa o wiyete ko Ingom kanko de o yinno ko yoɓade fittandu joom galle makko ngam o wawa heddidade e gallo kanke joom galle makko eɓe dañji sukaɓe jeegom won ñalawma goto eɓe dañi hoɓɓe caggal futuro yoni o noddi joom gallo tonete nder suudu yo ar hankkadi eɓe leelo yo oppu ɗon hoɓɓe ɓe joom gallo ne mataw ko beltiɗi ko noddi ɗum ko yeehi tawi yima nder suudu no on yetti nde o ɗeɗɗi ɗum kanko debbo o heewi yiyede ko goto kene ɗeɗɗo debbo kono kanko ɗeɗɗi joom galle o no ɗeɗɗo nde on dañi poison goto mo waɗi injecté posone mo pikkiri pour en naate nder oɗo muɗum en saro e ƴiƴam mum après gulaɗi ɗi keewi kanko joom gallo no wullirannoni noon sukaɓe makko nani gulaɗi ɗi joni sukaɓe nande gulaɗi ɗi jeppindinoyi kaw mumen goto kawiraɗo ari to bafal ngal koko sohri nder ɓe dajjiti ɗum alhamdulillah ɓe tawi kam kanko joom gallo o heɓtani wasde fittande makko o nawama o bonno hôpital gam safrede suku debbo no fawanode junggo o wi ko teyani ko jinnejo o wondi ɓen wimi yo wara joom galle eyyi ɗum ɗon kam haksa ko hunde nde ganduɗa ne hawni e caggal no nanɗen no pamnirɗa ni ma en pam tigui kanko suho debbo o ko gueɗe ɗe o hebli ɗum koko hebla jaggude posene ha waɗa ɗum e pingu waɗa ɗum injecté mo ganduɗa kadi ko joom galle ma ɗum ɗon kam ko hunde nde ganduɗa ne hulɓini hande e société ji ɗi e walla renduji ɗi hayni e nder dewle ɗe vie conjugale woni en gurnameje gonɗe nder ɗe ganduɗa kay ɗum fotani hay yaltude eɗen jiiya kaɗum joni e heewi feññinede e nder surtout même e réseaux sociaux ji he aɗa yiya yimɓe ne mbaɗa gueɗe ɗe ganduɗa fotani yaltude ko vie intime hakkude tan joom galle e joom suudu mum kono noon ko hunde hulɓinide hande so yeehi wayi ha hono ko wayni hayso tawi kam ko hulono hen ko heɓa omo heewi
omo ko jokki fofde kono noon kam en ganda on posone hol battane mum jogoru wonde yimɓe ne ñaage nde ndentoro no feewi nde losko waɗa kanko ko wi koko jinneji gurtiɓe hen la policier ji jaɓani ɗum o soham kadde ngoo an wondi ko nannahi ni habsa mbaɗa hunde ha para duttoɗa kadi keñoɗa kaala aɗa waɗa e hoorema barriére uji aɗa waɗa hoorema défendre aɗa wiya ko jinneji donc mbiɗa sikki gondude jinneji arta wiyogo ene wonde jinneji donc eɗen mbiya kadi mbaɗa erago bandiraɓe rewɓe nde mbattat haqqillaji no feewi no feewi no feewi fait divers men goɗɗo jahten ko ɗoyete Dakar to Keur Massar leegal gotal e nder Keur Massar unité 2 Parcelles Assainies aɗen Parcelles Assainies en tawe e nder Keur Massar ko suku debbo goto mo inde mum Sowa omo wi ala inde nde Sowa o wiyete ko Yvonne Gomis kanko omo hoɗno e immeuble goto mbe o joganoki joom galle o jibini ɓinguel o ƴetti ɓinguel ngel o wadde foos galle mabɓo no weddinde e fooso o continue gurnam makko comme si de rien n'était ha ñalawma goto fooso heewi suku debbo goɗɗen win ɗon on inde mum Sowa en wiye J Mendy ono naccan fooso ha hawre bébé o taw ndeysan ɓanndu ndu fuɗɗi bom waddi dégradé peut être que ɓooyi no police waɗanode alerté ari ɗo ner ko rendin ko rewɓe wonɓe immeuble fof nawi ɗumen ngam losko no nawiɓe nde kamɓe fof eɓe nawa to gynécologue ngam ƴeewde mone mabɓe caabiɗe ɗeɗon golle kantoriɗe tawan kanko Yvonne ko debbo gandanɗa hoore ma daññode ɓinguel ɓooyani eɓe gumminimɓe oɗon gynécologue eɓe nowimo gynécologue to Pikine pour woɗoyde confirmé on kadi wotti confirmé ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko hepti ko ɓooyani caggal ɗum kanko Yvonne o jaaɓi ko kanko jibini o weddi ɗo nder waɗimo wadde ɗum ko ala joom galle te ko gacci wonan tamba soko jibinaɓe makko koreji makko tini ɗum oɗo saaha kanko Yvonne obone juuɗi laamu aɗa andi Habsa a jarama no feewi ene gartuɗa hono ko wayni ko fate e deedi ɗi ganduɗa kay ɗi no désiré noɓe kewi wirude ɗum ni cimtol gotol yaltino e dumunnaji ɓennuɗi ɗo e leydi men Sénégal teskama vraiment ɗum ene heewi hande holko saboto ɗum e saboto ɗum ko pijirleji kewɗi saboto ɗum kadi ko ganduɗa hewɓe keɓan ɗum ɗon après kersa mbiya ene jahane mbaɗo avortement uji eko way noon genre avortement o won loi hen gotonoɗo so tawi neɗɗo jaggama ene waɗa avortement tawi wona e condition mbiyaɗo tawi on suho debbo vraiment e oɗon condition omo foti wadde avortement ɗum nani hen oɗon exception e nder règle he kono so tawi tan hono belade fittanu ma jaaha mbaɗa cahanuji ha heɗo ɗeɗo gueɗe heftoma kersa hen mbiya walla ni jaaha ha jibina mbaɗa hono ko oɗo debbo waɗi ko ɗum vraiment ko hunde nde en yonnata hay saaha goto Habsa hay saaha goto en tant que debbo aussi ne debbo wayni ɓinguel muɗum jibina ɓinguel ma keccel nanna kadi fittandu hay goto wawa sudde ɗum so tawi a wari ɗum hay a wawa sudde woto tampin hoorema yimɓeɓe koko jiitarta ala kulli ali surtout kadi ɓesɗo kecco ɗiɗon test ji waɗi confirmé goɗɗo oɗo jaaten koto Guinaw Rail cukalel dewel dañguel duuɓi sappo e nayyi donc kañum de jangganno tiriyagal Adama Diop o tonere Guinaw Rail sappo e nayyi angel hoɗi ko parcelle so fini o dawat ko Pikine Guinaw Rail e Thiaroyen o arat ko ha kesko Orange Money woni transfert uji d' argent ji o daro ɗon so cukalel toskel mo hecci nelam o wi ɗum argay min woni joom ɓinguel joom Orange Money ɗo gummiɗa o so tawi on ko cukalel o wi ɗum kam miñum joom Orange Money o addu haalis o wima yaya nodda ya jibinaɗo ma jaada e haalis o siren cukalel tottamba haalis o ya après o dogo ha ñandi aɗa andi gowɗo wadde ko boni kam ma dañ saaha no nanggaɗa dañ saaha cukalel gotel o jaggi ɗum e junggo cukalel dañguel duuɓi ɗiɗi pawɗi tan o jaggi ɗum e junggo yiilade heptude haalis mum ɗon noon ganduɗo cukalel nguel hawre makko wima an ko baddata e ngel ɗo cukalel ɗeɓe jabodiral ha ngel jagga o anda o wonani gonga makko on nawama waɗa présenté au parquet de Pikine et Guédiawaye pour fait d'escroquerie de tentative d'enlèvement de mineur âgé de 2 ans cukalel dañguel duuɓi sappo e nayyi Adama Diop jogoɗe peeje en tout cas ko hunde hulɓinide e nder société eɗen gandi fait divers ko gueɗe ɗe ganduɗa ene welsina mais ko gueɗe baɗɗe fayida ene moƴƴi saaha foof nde population woni ɓesgu ngu nde yewtante hono gueɗe mbaɗi ni won gueɗe ene haale ni yimɓeɓe ene cikka
ɗum wawa kewde ɗo e Sénégal alors que so tawi aɗa yurnito fait divers o ma andu vraiment jole ɗe ko gueɗe kantorinde no fewi ƴeetan guel cuulel jaarowel e duuɓi sappo e nayyi duuɓi sappo e nayyi koye jangde foti wonde fotani miijade tak kalis donc ɗum foof e wade noon responsabilité ji ɗi ene ɗo ene joofeɓe ɓe ganduɗa kay goni ɓe jinnaɓe ɓe jinnaɓe ɓe yo mbattu haqqillaji e kala neɗɗo ene foti ƴewde ɓiyum ko yahata jamma e ñalawma suba e kikiɗe par ce que guel cuhlel jaarowel e duuɓi sappo e nayyi so jogui miijoji e peeje wawde heɓirde ni kalis ɗum ko hunde hulɓinide e janggo jeunesse janggo o vraiment Sénégal to fayato ala ndiyam fait divers men goɗɗo ko suku debbo goto inde mum koko Sowa AS joom galle makko aussi inde mum koko Sowa MTN kamɓe de eɓe gonde nder suudu mabɓe jamma eɓe leeli joom suudu o wone wadde manipulé téléphone makko kanko joom galle o noon o wi joom suudu o nen haɗamba ɗanade yo ñif téléphone makko saabu lumiére o nen haɗamba ɗanade te ko pino law ko dawo joom suudu o noon mbeɗa andi ko contuɗo wone sontademo mata won ko kaali kanko joom galle o fii joom suudu makko no fiinode joom suudu makko on suuti yeehi galleji mumen mata o nimsi heeɓima kanko gorko o yeehi artiroyde joom suudu makko no yahnode kadi duhu lombi toon hakkude makke keyniiko woni miñum walla mawnum joom galle makko keyniiko e oɗo duhu lombima e mabɓe woni ko fii onne gañande mum saabu ƴiƴam kewɗam yalte muɗum caggal mum ɓen ɗiɗi foof debbo e banum gorko foof jaltin certificat médical kanko gorko o fawama junngo te amande mawɗo aussi fawama e makko gam omo totta ɗum joom suudu makko e banum gorko kanko gorko o ko toñaɗo peut être mais o ɓurtini ko noon aɗa andi gonɗen koye leydi yimɓe ne noddir ɗum état de droit gonga eɗen jogui enenne aada e cosaan fina tawaji men gueɗe ɗe ganduɗa kay debbo rewat tan ko caggal joom galle mum kono noon kadi e worɓe ɓe quel que soit alpha no wayi siforade foof piggal suude junggo mum ene fiya omo ganduɗa ko joom suudu mum yooɗani hayso tawi ni kadi on jibdinani saaha noon oɗon jibdini sukaɓe ne ndaara ko gueɗe ɗe ganduɗa yooɗani ayi ko heftuma hen oɗon certificat médical no mbimami gonɗen koye état de droit leydi ndi kohlama ene woodi kuule ɗe ganduɗa ko kañum tambi constitution ko kañum tambi gonkaji men e gueɗe baɗe noon e ko way noon donc société o heedata hen caggal e nder hen noon oɗon certificat médical ma waw addandemo caɗele kewɗe caggal kay o fiino oɗon joom suudu makko en gasnata fait divers aji men hande Adama Diop en kalani vidéo baɗowo circulé internet oɗo saaha kala suku gorko goto gonnoɗe moto muɗum dimanche jowtuɗo ñande jour combat baɗannoɗo du moins holɓe no cippiranno hakkillam ɗimini mais ñandi ɗoyete Dakar kulkuli mawɗen joga so combat waɗi joom bitikaji en guddirta joom magasin ji en guddirta saabu hulde ɗumen waɗede agressé mais wadde agressé ha waɗ agressé neɗɗo gonɗe moto muɗum ya ha dogo naate nder galle en moolo naaton gabbuɗon ɗum onon jogui jeesi moɗon onen saƴƴo onen fi no jinɗa nde oɗon vidéo ko waɗama vidéo ko adi foof no mbiruɗa ni omo yarde ataye e nder rendo ngo kadi hande eɗen gandi réseaux sociaux ji ɗi kala ko yalti hande automatiquement sarima waɗan layat comme no capotoji ni aɗa andi sapotowol no layirte ni ko noon hankadine kabaruji ɗi jawiri layde mone mala foof yo wat jaam kadi eɗen ñaago bandiraɓe yoɓe gartir hagguillaji mabɓe e nder vidéo he jii hen sagata gorko mo ganduɗa ko timmuɗo ina itte lohi mum won wiɓe ni o fotano filmede mais ɗum kam min mi watta hen prononcé mi haalta hen kono kam min no jiirumi ni oɗon physiquement no foti ni Hafsa o so wiyama wonkoye yaade ne hefto e bagasuji janandi min ɗum noon ene hawami kadi ene ɓeeɗo hulɓindemi no fewi pourquoi omo jogui doole makko omo jogui sembe makko mbiɗa sikki kadi omo wonde haqqille makko par ce que joguiɗo haqqille miijade yaade heftoyde jawdi janandi on ko miijotoɗo ko joguiɗo conscience donc vraiment ko hunde nde gandanɗa hoorema mi yonnani kadi il paraît que vraiment no mbiruɗa ni ko to leegal zone de captage ɗo waɗi ko leeɗe ɗe ganduɗa jamma sa ari ɗon ene yeewa no fewi par ce que yimɓeɓe kewi nattude galleji munen
ala comme no genre leɗe populaire ɗi ñaari Italienne Grand Dakar en kala garɗa ɗi e yimɓe ne cirkile comme no foti ni ɗeɗon leyɗe ko leyɗe ganduɗa kadi hewɓe so garti liggey tan natane galleji mum ko auto ji tan jiitani gaari e laabi donc ene yeewa e nder hen noon ɓe keeɓi cuusal e caasal de abbade e waaji o ha e galle vraiment kadi Allah waɗi hen newuye ni par ce que andinama wonde losko ngo nde waɗi nde ɓe jaggama toɓe jagga ɗo kadi taw koye ballal ɓe ganduɗa ko dadiɓe toon to Grand Yoff police mo Grand Yoff police mo Grand Yoff no haale gasta mais ko ɗum ɗo tan min jubbanno mon hen hande fa andi ha saaha paaɗo inchallah Adama Diop ko weltare mawɗo wonno yaji dusodirdema e émission he ko noon debbo mo Donna Tareji maw gandal ceeloji a weltanama no fewi no fewi no fewi e vraiment ko weltare mawde ardemi e deuxiéme numéro mo ganduɗa kay ko yewtere arde haalande bandiraɓe ɓe bandiraɓe fulɓe gonkaji no yimɓeɓe guurdi e société o vraiment fait divers o yo yimɓe jokku hen yo jokku hormade ɗum daara ɗum beele goto foof ene wawa hebde hen hirjino surtout kadi yimɓe mbawa hirjinede nde mbawata rentade no fewi no fewi ɗum ɗon Allah jarama a jarama mi weltima no fewi so wona tan mi wiya ɗo ndew rewi ɗo henne ko Sali Beauté ɗen calminamo de passage Allah jarama on jarama salmata Amadou Dia joom Sali Beauté en calminimo de passage merci beaucoup Adama Diop e fait divers aji aussi enen ñaago bandiraɓe kala jeebɗo nde fooɗata ɓesgu muɗum yewtide muɗum saabu Sénégal payaɗo ko Sénégal kulɓiniɗo wonata ha ñande wonde inchallah bandiraɓe ko weltare mawno wonande men merci beaucoup on jarama